nokkuure darnugo motaaji mawɗi ɗo waɗe ha caɓɓal jaalingo ha nder berniwol Ngawdere. Ceede ko ɓurata million 500 ceede franc CFA wurtinama ngam nyiɓugo nokkuure nde. Hayre arandere jo'inama dow taweego gouverneur diwal Adamawa. Ɗum kawtal suklanoɓe rimdugo dongle lesdi Cameroun ɓen man ɗo maha nokkuure nde. Hawritirde nde waɗama dow taweego ummatore ɗuuɗe yalɗiri ha nokkuure nde. Nokkuure nde ɗo nyiɓe, mota 150 darnete, cuuɗi waalago tawete nder ton, nokkuure nyamdu tawete nder ton. Ɗum maran yiite e ndiyam e nonnon e saare hande denal saare soje en. Gouverneur diwal Adamawa tabitini ɗum medan talakaku ha nokkuure, ɗum waddan jaynitare ha nokkuure meɗen, nokkuure nde yaynoto. Ga wonɓe Douala, wonɓe gal extrême nord, famdir fu sappo maɓɓe ka wari assisti haɗo. Ko moijo fu hade de waɗayno ko fu ɗon wanca lara babal mum. Ɓe pat ɓe taskiti jawmu'en sana'a ha to e koye foti waɗa pat ɓe waɗi ɓe anniya ɓe lora ɓe warta ɗo sana'a mai haɗo. Seje mari hande ɗo ɓuran darde am. Mi fotai mi definita belɗum majum ngam diga hanki mi wali mi dana ha keseyo ngam hayruji Allah jippini ɗo sali ko goɗɗo tindina. Allah jippini hayru waddi barkaji ha Allah waddi rin ko nandi e banni pat waddi barkaji o ha majum. Minin ka seyo tan diga Kenya ɗo rooɓe ha nder sare ɓaran rooɓe temere waɗi hawto waɗnami barka ɓe wi kam woɓe heɓi koɓe waɗa ɓe heɓi sele sana'a maɓɓe. Hayre nde jo'inama, ardiɓe gomnati yalɗirɓe ha ɗo ɓeɗo seyi, nonnon ummatore caɓɓal jaalingo ɗo nder seyo ɓe laari jaynitare yotti har nokkuure maɓɓe.